Eyi assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande hade men jangude ko refto adoto gaynen janggen ɗo bo op op bob bob ɗo timmi garen ɓa ɓo ɓo op op ɓob ɓob ɗo gasi garen ca co co oc oc coc cooc ɗo timmi gara ɗo do do ot ot dot dot ɗo timmi gara ɗo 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 ot ot ɗot ɗot ɗum ɗo jangon ɗon joni noon hande eɗen janga u o wadde gitten o gadden u ay en keeɓi bu itten polle ɗe gadden bu itten o gadden u mbiyen ubb itten o poɗɗo gadden u poɗɗo mbiyen ubb itten o hakkunde lomben ɗon u wona ubb itten o poɗɗo mbatten ɗon u poɗɗo wona buub ɗo gasi wadde ko bu bu ub ub bub bub ɗo timmi garen ɗo ƴetten u mbaɗen hen keɓen ɓu itten ɗo keɓen ɓu itten ɗo keɓen ub itten ɗum ɗo keɓen ub itten keɓen ɓub itten o keɓen ɓuub ɗo gasi wadde ɓu ɓu ub ub ɓub ɓuub ɗo timmi garnen ca cane itten mbaɗen cu mbiyen cuu mbiyen uc uc mbiyen uc mbiyen cuc ayɗo itten ɗo mbiyen cuc cuc itten ɗum ɗo mbiyen cuuc ɗo gasi cu cuu uc uc cuc cuuc ɗo gasi garen ɗo itten itten o mbaɗen wona du itten mbiyen du itten mbiyen uddu uddu itten mbiyen uud
itten mbiyen duddu itten mbiyen duud wadde du duu ud uud dud duud ɓe ngayi ɗo ngaren ɗo mbiyen ɗu pooɗen mbiyen ɗuu benciten mbiyen ud ngaren pooɗen mbiyen uut hakkunde mbiyen ɗo poogal taw ɗo paaɗen ɗo itten ɗo mbiyen ɗuɗ ngaren ɗo mbiyen ɗuut ɓe ngayni ko masete e ba ɓa ca da ɗa bange majje ɗo haaɗi wadde Allah walli on masamato a Allah walli on masamato i Allah walli on masamato e Allah walli on masamato o Allah walli on masamato u wadde ɗe ngasi ɗo haaɗi ɗeɗo allujo joyi so ɗiggi a gayni ba a gayni ɓa a gayni ca a gayni da a gayni ɗa kala ko winda e ba a janngani ɗo woni ɗiggani kala ko janga e ɓa a janngani a wawani kala ko winda e ca a janngani koto ma woni kala ko winda e da ko masa hen a janngani koto ma woni kala ko winda e ɗa a masi e janngani koto ma woni ɗo kam a gayni ko wiyete ba masɗi mum ha laaɓi to bange a to bange i to bange e to bange o e u to bange ɓaane a gayni ɓa to a to i to e to o to u a gayni caane to bange a to bange i to bange e to bange o e u daane a gayni to woni da to woni a to woni i to woni e to woni o to woni u ɗaane a gayni ɗo woni a ɗo woni i ɗo woni e ɗo woni o e u ɗe ɗo joyi hankadi ɗe ballima ma windu hen ko heewi kadi ma jangu hen ko heewi ko jangde cuddel mbaɗanɗa sa tini ɗum ko noon aɗa jangana ɗum lebbi kewɗi tawa arani ɗo kono noon mbimi ko ya jangir ɗum jam jam mbasa heñade heppude ene bonna ko heewi e jangde ɗum noon gahan ɗo woni bu ɗo woni bu ɗo woni boo ɗo woni ub ɗo woni uub ɗo woni bob ɗo woni boob gasi ɗo woni ɓu ɗo woni ɓuu ɗo woni ub ɗo woni uub ɗo woni ɓuɓ ɗo woni ɓuuɓ gasi ɗo woni cu ɗo woni cuu ɗo woni ucc ɗo woni uuc ɗo woni cuc ɗo woni cuuc a gayni ɗo woni du ɗo woni duu ɗo woni ud ɗo woni uut ɗo woni dud ɗo woni duut gasi ɗo woni ɗu ɗo woni ɗuu ɗo woni ud ɗo woni uut ɗo woni ɗud ɗo woni ɗuut en timmini hande en gayni ba en gayni ɓa en gayni ca en gayni da
ɗe gayniɗaa ɗeɗo joyi kam ɗe jalti e majji hankadi kadi daganen goɗɗe kadi ñalɗi garoji inchallahu taala ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina a saggi ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma ha jiiya lawol adayama walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiiya WhatsApp o gara saggir saggere ma a saggani ɗum jinmi an goɗɗo jiɗɗo jeeyede heno rewɗon gara kaala indema yettode ma min gara min kalama serɗeji galle o ene welma naata welanima jaa haajuma a yiɗi janngude gara min kallama serɗeji jangde jangga a wawa jaaha ni foti yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam